ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tokkay hayɗi ñaabina gurela cooga ɗala haya ari fonda ko on waktu yoni ha to luksayba e nder galle ceerno ibrahima saydou kane e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hanki aljuma dakar heewi ndiyam ha yoggaya leeɗe nanni ndiyam neɗɗo goto wasi hen fittande mum laamu leydi sénégal erima plan ɓurɗo yawde gam horsude dakar to leydi mauritanie luksayba gorgol yuɓɓinama toon 72 heures fuɗɗi ko ñalawma hanki o hande noon ɓe dawri ko safara cellal ɓalli e nder wuuro ngo e ko taari ɗum kala to leydi mali sifande alger hitande ujunnaji ɗe 15 jibini gartam ñalawma hanki o wonno jonde sakkitinde balɗe 5 sifande nandiral kene tolno e nogas e jeegoma ujunere wonande ɓen joguitunoɓe armée ji ma natine armée leydi ndi to guine konakiri colonel mamadji doumbouya windi ɓatake faade nandu muɗum colonel asimi goyta hoorejo leydi mali min keeɓi wallude men to banggue militaire gam nden kay kisala leydi mali kabruji men manawin ha to côte d'ivoire burkina faso tchad ma jaato kenya kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto dirte joni jañodena kala rafi mon jiiɗa ene jogui lekki ke ene safra ɗuma gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyamma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi mali gonɗa ñooro jokkodirta koye dawouda sare onon jooɗi koto ñooro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi gambi jokkodirta koye koddanene abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi sénégal 77 428 85 88 jokkodita ko biyeteɗo amadou thioban on noon koto jambe so tawi koto états-unis de amérique ko abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi france jokkodita koye haruna ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teya maître adama balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴewgal baɗɗo tour de monde maître adama balde wittiyanke afrique centrale afrique de l'ouest afrique l'est austral europe e nokkuji ɗi kala holliti witti gande kewɗe kono ha hande gande fulɓe keedi yeeso
metra dama balde labaɗo ƴewngal laarawo gueɗe cuuɗiɗe leydi ha tentingaluji an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ɗo gonɗa kala so afrique de l'ouest so afrique de l'est so central so austral ɗo gonɗa hen kala sa jokkodire metra dama balde joni joni keɓa hen ko laaɓi. metra dama balde holliti kala kada ƴeewa ƴewdo sa ƴewdima anduɓe gandal leydi anduɓe ɗo ngaluji cuuɗi an gasowo kanŋe jiilotoɗo ñaaƴe jama joni joni keɓa hen ko laaɓi. metra dama balde guittowo humre lootowo dañala kumpitiɗo bittuɗo leɗɗe e ladde kala e leydi ha heeɓi hen ko laaɓi. an ɗanniɗo gonɗo e leyɗele Europe Amérique Asie Afrique kalɗo gonɗa heena so tawi aɗon ki dañde kayitaji ko wayno séjour walla kayitaji leyɗi gonɗa ɗi metra dama balde holliti ko laaɓade ɗum no feewi sa jokkodire makko o laaranima ngan sagane gasa joni joni haajuma humto ko fate banggue kayitaji ɗe gonɗa kala. an jiɗɗo ɗannade kono ne kadi an joguiɗo jawdi daridi aɗa yiiɗi yencinde ɗum ha ɓuura yajje joni joni keɓa hen ko laaɓi. metra dama balde guittowo humre lootowo danayala lootowo dañala gonɗo hande to Dakar lamorgo leydi Sénégal waɗɗani Malibo hakkude hôpital Dalal Jama e nder boulangerie Dabakh Malika. sa yiɗi jokkodirde metra dama balde mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. musidɓe tedduɓe yiilotoɓe ngaaluji cuuɗiɗe leyɗele mbadden danɗo faade metra dama balde baɗɗo tour de monde. kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir jeegom juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje to lowre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba ñalawma hanki aljuma o subaka ha faynma juulal takkusana ko toɓoli mawɗi jippi e nder lamorgo leydi Sénégal woni Dakar. ɗum noon hollittama leeɗe kewɗe joolima hen ha galleji kewɗi nanni hen ndiyam otoji kewɗi lumbima yogay diƴƴe gorko goto noddeteɗo ngo misa jibinaɗo hitande 1990 gonnoɗo e oto mum 4x4 kañumne waasi hen fittandu mum ɗum ko caggal nde o naate luro tunnel to cornice west kankone o waasi hen fittal makko hollitama kadi gueɗe kewɗe boni hen yimɓe hewɓe bonirama hen ko heewi caggal nde galleji kewɗi nanni hen ndiyama ko fate banggue ɓetto weeyo to banggue toɓoli ɓe kolliti toɓo jippingo subaka hanki o ango qime 126 millimétre e nder Dakar e ko taari ɗum kala ko wona ɗum ko laamu leydi Sénégal woni mawɗo leydi ndi président Macky Sall e rima ko ɓuuri yawde placé plan o ko ɓuuri yawde plan orsec ngam oɗo saha diƴƴiɗe kala potteɗe guitte ko ɓuuri yawde Dakar horse ɗum jeeyi sababu jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu yeehi yaade seti mum timmuɗo ngam nadde diƴƴe hollirde yimɓeɓe enen kala en daroto korsen ɗeɗo hen diƴƴe ko ɓuuri yawde kono kadi hawɗo ñalawma hande aseɗo météo holliti hande toɓoli ene payama jippoye takko Dakar e ko nande mum kala caggal no ɓe kollitiri e weeyogo ɗo saaha mo gonɗen hanki noon hewɓe hen yanoɓe golle donki ko joftoyde galleji men woni hen mbaali ko nokkuji goɗɗi woni hen kadi jettoyi galleji men ko taw faaɗe nde mawde waɗi caggal nde booli kame beddaji kala keewi diƴƴe ha heewi ha joni keddoɗen koye Sénégal gartaten koye agropole ɗum noon way kono mbiya lekki kewki cate kala hen catal jogui kadi ko fannu muɗum
ko nga kin lekki woni ki mawɗo leydi Sénégal aawi wa aawi ɗum noon ko to nokku biyeteɗo bul nokku biyeteɗo bala bogo nokku biyeteɗo bala bogo ne tawe e nder diwana mo mali kunda e nder falde mbora kin lekki noon woni fawi hayre adinde kam mahade oɗon bâtiment mawɗo mo mbiyeten lekki agropole taw ganduɗa ne tawe hen gueɗe hebloji garɗuɗi jaaduɗo e jamanu to banggue ndema ko remete ko so makka so maaro so gawri so tawi kadi ko légume aji ko wawi wonde kala tawane wahle ɗon fewne watte hunde duumine gaynaka celluka hiska tew moƴƴo tew labɗo kewɗo cellal taw kadi ne wawa ɓoyde ne wawa moftede kosam pewneteɗam mbawɗam ɓoyde e moftade gueɗe ndema e gueɗe gaynaka kala kene ɓamta rendo ne ɓamta leydi kala ko ɗum woni kiɗo hen lekki kewki cate ki mawɗo leydi ndi awi toon e nder oɗon diwan mo ganduɗa jar koppreje haalis ko waɗa hen ko ma tolnoy 54 milliard ma waw ligginde kene abbo e 50 ujunere suka taw kadi ganduɗa koye nder leydi ndi jagorɗo industriel tawtorama kame yimɓe hewɓe tawtoraɓe ko fate banggue ɗeɗon golle ɗum noon ko ñalawma heccanko ñande 4 mawɗo leydi ndi waɗi ɗum ɗon joni keddoɗen koye Sénégal jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Sénégal yonnani sembe mo police kanadji en huutori e nder galle diplomate goto Sénégal najo taweteɗo toon to Canada caggal nde ɓe naate galle on ɓe kuutori sembe no fewi ɓe dañi fiidemo e gurñademo no fewi e yeeso sukaɓe makko taw kadi sukaɓe ko tokkosɓe laamu leydi Sénégal noon noddi ambassadeur mo leydi Canada taweteɗo e Dakar nde wawata laɓɓitinde ɗeɗo hen gueɗe ɗe ɓe jonnani hay seeɗa accident musɗo hanki baɗɗo e lawol luli tawi nder Sinthiane nder commune mo Sindiara ko famɗi ko kala yimɓe jeeyo mbasi hen pittali mumen taw kadi ko camion malinaɓe goto kame auto personnel mo peseto kanji natodiri jeeyi sababu ha yimɓe jeeyo mbasi hen pittali mumen nonne kadi nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Diourouba ene tawe nder Fatigue hoore mum tonne kadi accident musɗo waɗi toon ñalawma hanki o ha yimɓe tato mbasi hen pittali mumen étudiant gabonais goto ene yiile taw yiiltomo ko police Sénégal taw kadi ganduɗa o waɗi ko gueɗe kamtoriɗe ɗum no waɗi ko viol faade cukalel gorel jarowel duuɓi 14 kanko noon ko suka gorko wiyete ko Gayela Mbumba yarata koye duuɓi 20 pawɗi o honno koye Dakar warno ko janggude e nder Facebook ko nden wo jokkodiri ngel ɗon cukalel gorel ɓe mbawi yewtiden hawa andini ngel min jeeyami ko leydi mbiyetendi Gabo so tawi en jokkodiri mami rokke gueɗe kewɗe o funti cukalel ngel ha ngel noon holliri wonde ne yiiɗi andude ɗo hooɗi nden noon wa ari wa andini cukalel ngel ɗo woni nden cukalel ngel ari toon o funti ɗuma puntugol haw heeɓe mum photoje to banggue cuuɗidi terɗe muɗum o holliri cukalel ngel so tawi tan mi wondani e maɗa banggue luuɗi yankagal hakkude gorko e gorko komi caktowo ɗum ngel noon huuli woto jinna mum ji jaaɓi ɗum noon o bonni ngel bonande mawde nde ngel arti galle mumen ronki deeje ronki ɗanade woni wullude nde jinna mum gari tawi ko ɗen gueɗe battidi yaade toon to on suka gorko wonnoto ɓe tawi on dogi yeehi ɗum waɗi ko ñande alet jewtuɗo hen oɗo saha noon e libération jayde no holliri oɗon suka gorko gabonais hoti toon to Libreville Gabo acciɗeɗo gueɗe kono noon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ñiŋani golle suka gorko gabonais o ñiŋi ko jinnaɓe cukalel gorel jarowel e duuɓi 14 holko totti ɗum ni téléphone sakane yahay Facebook ha andodira toon woni yimɓe ni cukalel gorel ni cukalel dewel ala kala ko rokki ɗuma téléphone ɗon yarata koye duuɓi 14 duuɓi 15 helli faka taw teni hande rendo men kala cukalel ngel jiiɗani jogui téléphone yahay TikTok Facebook kala ɗum noon firti kala ko ɓiye waɗa ene gasa taw ko an yamiri ɗum dokkude ɗum oɗon téléphone yo jogo jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah TV kabruji garaɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gaddi guila résultat o yalti fewde joni nokku o nana diiƴi wona politicien wona hay goto foof mo namdiɗa wiyata ko anda holko jogori kewde janggo ɗum no e goppe junggo Allah
so tawi en ummima ɗon eɗen gandi fetilaji pelliɗo ina jamma hecci hanki ɗo e nder leegal biyetegal halbar e nder Ziguinchor tuggandema 21h jamma woni 9h hay goto waynaki goɗɗo goto fof naati tan ko soki deeƴi nde ha weeti yimɓeɓe namdi holko waɗi ɗum ɓe mbi ɗum ɗo de ko aada mabɓe kamɓe joolaɓe so tawi eɓe jahallil rewɓe ɓiɓɓe mabɓe boomi yaroɓe duuɓi 17 duuɓi nogas goto fof no ma foti maydam abou ma foti kadde seydi eɓe naata lel so ɓen ko ma pembo sone pembo noon fetelaji pella ɗum adduno ɗum ɗon nde yimɓeɓe puɗɗi deejje so en ummima ɗon eɗen gandi jehen toto Guinée Bissau waɗi accordé pays holɗum Guinée Bissau Oumar Sissoko on mbaalo président de la république Guinée Bissau e yantude Attum César Badiane jooɗiɗo kastolor to e nder Guinée Bissau Farba Saar woni nelaɗo laamu ngu e Robert Sagna ko kanko woni ɗo joguiɗo ɗo ina deeƴal e nder Casamance ɗiɗo duuɓi 40 eɓe kaɓa on noddi noon yimɓe Farba yimɓe Salif Sadio yo mbaɗ feere kamɓene ngara mbaɗa déposé de armée jam dañe fodde duuɓi 40 eɓe kaɓa e ɗo e nokku o ala koɓe dañi so wona perdema so en ummima ɗon eɗen gandi tuɓoji toɓi ɗeɗo balɗe ɗo e nder Ziguinchor ina wayno météo noon wi ko toɓi ɗeɗo balɗe tati eko yawtuno ko wirtima ko yawti ko tonno rawane ko ɗum noon o wi tuɓoji kewɗi kadi ma jippo ɗeɗo balɗe ɗo e Casamance e diwan Casamance Belfort noon heeɓi hen gueɗal muɗum leegal wiye Belfort ina wayno fodde galleji jeegom ɗiɗo kam ko ndiyam ha wayno leydi nani naati e nder cuuɗi eɓene gone kaya mbeya ala ɗoɓe koɗi sengeji udditi sengitima ndiyam ina wayno leydi ɗum noon namda wiya ko gaawi ɗi ponnoɗe asede gassaka ndiyam jahannoɗam to e gueeji naati ɗo e galleji ɗum noon waɗaniɓe caɗele mawɗe e ɗo eɓe gullirti noon laamu ngu yo waɗi hen juuɗe mum wawa wawde darnade ɓe haaɓen mbawa dañde ɗoɓe goni weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde e haali Abouba yallo ken walde jaam Amadou Issaga Kebe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti mawɗo leydi ndi no yamiriri ko fate banggue assurance maladie gam wallude ɓiɓɓe leydi ndi ha moni kala heɓa safara timmuɗo ɗo doole ma tolni kala tawɗo wawa safrade oɗo saaha ɓe bindito kene tolno e million e temedde jeetato ɓiɗɗo Mauritanaɓe ɗo tan e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taw kadi ko wallude ɓiɓɓe leydi ndi jagorɗo awo maje kadde leydi Mauritanie caggal jillu makko to leydi Turki won laana cumnoka toon to kaggulade woni port mo Nouadhibou ñalawma hanki onon wo yillo yima toon to Nouadhibou gam yurnitade bonande wande toon caggal oɗon bateau navire nde sumno nde dañi noon laaɗe nayyi taw ko ɓen awoɓe awa fina tawa cumɗe hen e matériel uji mabɓe kewɗi nde cumi hen wo yetti o yillima toon to bâtiment tambiɓe nden ka e kisal wonande oɗon kaggulade holliti maɓe ɓeydu nden ka e kisal kame hebloji garɗuɗi jogade nden ka e kisal finoɓe toon tene kadi o foti toon padale mawɗe no fewi al akhbara finoɓe to Nouadhibou ɗo sahane goyto ndiyam simtata hay toɓɓere e nder robiñaji mabɓe ɗum noon ko caɗele naywude ɓurɗe naywude e nder wuro Nouadhibou kadi ɓe kolliti ko fate banggue ndiyam jeeteɗam guila e bidongaji ha e barile kala ne seeri ha ɓurti ko wona ɗum ko catala tajur holliti mahi toon walla mbiyen asi toon boyli kewɗi beele yimɓeɓe kadi mbawa tigui naftorade ɗeɗon diƴƴe hay so tawi woni koye mbadi hutorade gueɗe e ndera galleji jagorɗo kotki leydi Mauritanie Sidi Ahmed holliti gouvernement leydi Mauritanie oɗo sahane heeɓi gam mahtade walla ni kene fota 13 wuuro taw ko guure mawɗe no fewi wadde hen lotissement ji moƴƴi ha guure ɗe ɓuura kadi ƴellitade yaddude e jamanu ɗum noon mo tintina yimɓeɓe kala ɗum maɓe puɗɗo ɗum ko ɓooyata météo tambiɓe ko fate banggue gueɗe weeyo diƴƴe e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti mattoɓoli kewɗi jippo to koboni Cameros mo Mauritanie Transat ɗin noon ma jippo ha heewa ene gasa kadi ɗin toɓoli maɗi kew no fewi mbiya tan yimɓeɓe nde ɓurata wawde heɓanade wone gueɗe nde tawno eɗen gandi toɓoli so tawi jippima tan ha kewi jogori ko bonnude tawno koɗale men gona koɗale timmuɗe no fewi jeheten ko ha toon to Luxayba gorgol 72 heures woni balɗe tati ñalɗi pinal woni ko yuɓɓina toon
ɗiɗon ñalɗi pinal noon ko ñalɗi sukaɓe wuro ngo fedde nde ɓe mbiyata fedde nde ɓe mbiyata kawrala walla mbiyen Kumpital pelle lugsayba gorgola kanje juɓɓini kanje kawre kam pelle kawruɗe pelle lugsayba kawruɗe kanje juɓɓini ɗiɗon ñalɗi pine ɗum noon ko caggal nde ɓe mahi suudu safara yadudu e jamanu no feewi ñalawma aseda hande o ɓe dawri ko ƴewtude cellal ɓalli finoɓe lugsayɓe ko taari ɗum kala caggal nde ɓe gaddi doctoreɓe yaaduɓe fannuji kewɗi moni kala ara ɓandu mum ƴewde ɗum ko caggal ñalawma hanki o bismede toon khalifaɓe ganduɗa liggotoɓe laamu ngu kame khalifaɓe diine aada kala taw kadi teddinira ɗiɗon ñalɗi ko Ahmadou Tijane Thiam woni directeur gardiɗo ETR ko wona ɗum ko gouverneur mo waali gorgola tawtorama kame woɗɓe kala yontaɓe diwano kala tawtorama ɗum noon ñalawma hanki o kala kene wiye pine kame ganni meɗen e coñce men kala kollirama hen ma en ketto seeɗa tan ko fate banggue golle baɗat toon hannde taw koye ballal musidɗo men haali abouba ma en garto e makko ñalawma janggo kanko haali abouba wartana men e cimtol ɓurgol yajje ko fate banggue golle payodinde baɗat toon to lugsayba taw koye cimtol makko ko noon kettoɗen koɗo hen musidɗo koye ballal musidɗo men haali abouba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. En calmini dental ngal fof e kuuɓal ha tenti ɓesgu lycéɓe naaɓe guila e mawɓe ha e sukaɓe ha e jinnaɓe fof en calmini en juurima en mbino naane sen dañi jot seeɗa ma e mbaɗ vidéo arde ƴewde programme ko fate la santé oɗo ñalawma ko ñalawma aset walla ñalawma samedi ene hawre 6 août 2022 ko weltana tan golle ligseɓe naaɓe ha tentine e fédéral juɓɓini golle ɗe peyni golle ɗe kadi bandiraɓe fof beltima hen machallah docteur ɓe kadi goto fof joui rôle mum hay goto en mankani wallahi moƴƴi waɗi fayida lawol no fewi machallah ɓe cafrima ko fof gueɗe ɗe fof ndewi lawol walla nawru ɗum yeeso amin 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 ini ko Daoud Oumar Alpha o ko Daoud Oumar Alpha Sy o yo salmini on eyo ɗum noon oɗon jiya école fof ko yimɓe goni hen eyyi min hooram mi ari par de jeeyaɗe commission ko fate 72 heures e no garoɗen nde eɗen jogui batte men no jettiɗen nde naat sans probléme e won noon koye darde wona en tardani en mbaɗama consultation en ƴeewama en bindinama ordonnance kadi machallah ɗum noon yo Allah joni guuru meɗen moƴƴina battane golle maɓe jooɗi peewi ɗum ɗo kadi wuuro ngo fof weltimen kadi ɗum ɗo ko Allah tan wawi yobden ɗum noon so yimɓe ndenti kala ko gummini gaynat ɗum noon notoɗen fédéral gabbuɗen fédéral golle fédéral yooɗi kawsal pelle ko woni wadde ko machallah ɗum noon bravo mabɓe bravo luxeɓe naaɓe merci beaucoup. ɗum ɗo en koye jubbande kawtal pelle lugsayba ñalawma janggo ma en jokkodire musidɗo men haali abouba yañuno men e gueɗe payodinde baɗaɗe toon kawtal pelle lugsayba miijoji mabɓe ko mahade toon gueɗe payodinde taw fati koye jangde ma mbatton bibliothèque mawɗo no feewi kono kadi ma batton bâtiment mawɗo ko fate banggue heblo fannu informatique kono kadi kalɗo gonɗa tawa wawa janggude ɗon kala kadi enseignant wawi wonde nder aduna kala taw wawi rokkude ɗon kuuruji ɗum wonata kuccam mabɓe hitande ujunaji ɗe nogas e tati toon to lugsayba gorgol sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali rapport espère wonande mission Nations Unies taw kadi ganduɗa ko ɓen nelanoɓe leydi Mali loskoyde ko fate banggue wargoji bannoɗi to keerol hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie ñalawma hanki aljuma o wonande loni yaltini ngolɗon cimtola ɓe kolliti koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama kame koninkoɓe woɗeɓe ɓe jeeyaɓe groupe mo wakñera mo leydi Russie ko kamɓe jani e wuuro wiyetengo Robignon al ataya kamɓe jani gon ñande 5 lewru mars ɓe jani goɗon wuuro nde ɓe gon wuuro noon ne jogui woyndu mawdu no fewi ndun woyndu ko ɗon
aynaɓe e wuppoɓe e ƴogoɓe kala keewi hawrude nde ɓe ngari noon ɓe dañi nangude worɓe wonnoɓe ɗon kala ɓe kabɓi guiti mumen ɓe mbahliti juuɗe mumen ɓe piiɓe piile musde no feewi yeeso rewɓe mabɓe kame sukaɓe mabɓe ɓe piiriɓe kadi ko cabbiɗi aynaɓe jogoto ne coggira daabeji mumen ɗin cabbiɓe piiriɓe ɗon rewɓe ne goya sukaɓe ne ngulla caggal noon ɓe battidi nawde kene abboye capanɗe tato e tato gorko ɓen ɓe nawi ɗumen hen nogas e jeenayo ko Mauritanie naɓe hen nayo ko Mali naɓe caggal nde ɓe nawa haaɓe goɗɗo e wuuro ngo rewɓe noon kedine fooyo gam yiilade beele worɓe mumen ma gartu walla gartata ko janggo e mum sanga 14 heures ko nden yiita ɓalli mabɓe ene mbaɗa e widuru aɓe mbara yaltiningol cimtol noon ko fedde gotago windere loskunoɓe ɗiɗon fannuji ɗin fannuji bannoɗi toon hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie sifande Alger hitande ujunaje 15 jonde mabɓe jonde balɗe 5 tugganma tan guila ñande altina jawtuɗo ha fayenma aljuma hanki o e tawtorede hoore jagode leydi ndi kame pelle kewɗe tawetinoɗo e nder leydi ndi kala ɓe jiiɗi noon oɗo saha ko pelle ɗe kala ɗaccata armeji mumen kamɓe kala ɓe gonta e jaam ɓe gadda jaam e nder leydi ndi nden sifande noon dañi nandiral ɓen joguitinoɓe armeji taw kadi ko combattant en tawetinoɓe e nder leydi ndi ke sifande kene tolno e nogas e jeegom ujunere ex combattant kamɓe kala maɓe nattine armée leydi Mali ɗum noon koni hen wayata hen 13 ujunere ko hitande ujunaje nogas e tati fande ko nde ɓe nannete e armée leydi ndi heddiɓe ko hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko nden ɓe jogori nannoyede hen leydi Allemagne itti koninkoɓe mum koɓe capanɗe jeegom tawetenoɓe toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou ɗum ko caggal nde autorité Bamako Mali yamiri ɗon e balɗe tati wonande koninkoɓe hoɓɓe taweteɓe to Bowal laaɗi diwoje mabɓe yo jaltu leydi mabɓe ha laaɓa mouvement biyeteɗo yero wolo debo hanki ɓe moɓodiri ngal moɓodiral noon ɓe moɓodiri koɓe temedde sukaɓe taw koɓe mbiyata société civile kamɓe moɓodiri to palais de la culture de Bamako ko toon ɓe moɓodiri e gardugol Adama Ben Diara kamɓe noon moɓodiral mabɓe ɓe gullata ko yo yaltu leydi mabɓe ko ɓuuri yawde wonande laafaji mbulaji kaski bulo en taweteɓe nder leydi ndi kame koninkoɓe hoɓɓe kala taweteɓe toon guila ɓen gaari hawde saaha mo gonɗen leydi ndi ala kala jaam jiyaɗo e nder leydi mabɓe ɓe noon so jalti leydi mabɓe ene gasa ma jaam duumiɗo artona jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw hoodere taw ganduɗa ko star malinaɓe biyeteɗo Oumou Sangaré belɗo dande jimowo e kala saaha caggal ñalawma hanki o woni hanki aljuma jaltugol aduna jinnaɗo makko debbo biyetenoɗo Baminatou Diakate jaltuɗo aduna hanki caggal nde rafi juɗɗo no fewi jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw Oumou Sangaré himiyanke ngana nde jomiraɗo yirmoto jinnaɗo makko debbo nandumal janna kame dendagal mayɓe julɓe kala caggal sete timmuɗo nde yilloyi toon to Guinée Conakry ɓe nawi ɓatake giwɗo e colonel Assimi Goïta faade colonel Mamadi Doumbouya horejo leydi Guinée Conakry onne kadi jabtima ɓattake faade nandu muɗum woni colonel Assimi Goïta on ɓattake caggal jagorde jilliɗe to leydi Guinée haaɓe tawtora batu jagorde bannoɗo toon to Guinée Conakry ngal jokkodiral ko ɓeydude sembe jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Guinée kame leydi Mali on ɓattake noon woni hen ko colonel Mamadi Doumbouya leydi mum ne heeɓi ɗoftude leydi Mali e kala plan jaam ha nden kay kisal wawa dañede e nder leydi Mali on ɓattake noon winda ko ñande 4 nduleru woni heccanki o to banggue ndenka e kisal leydi ndi sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire air Côte d'Ivoire ndiwowa ka leydi Côte d'Ivoire woni Airbus A319 ɓe kabri wonande windere nde kala peeje ƴettanoma gam rullinde laanaka nangude ɗum toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Brazzaville taw kadi ɓe tuumi woni caggal muɗum ko gorko
joom ngalu biyeteɗo Oumar Diarra jeyaɗo hen banggue to leydi Mali jeyaɗo hen banggue to Guinée Conakry jeyaɗo hen banggue to leydi Congo kono kadi ko homme d'affaires ñawanoɗo guilay lewru décembre hitande ujunere nogas e goho to leydi Côte d'Ivoire duuɓi nogas e kaso ngam funtude yimɓe e ñamde jawɗele yimɓe to banggue funteji gorko joom ngalu no fewi caggal nde wulliti kanko on gorko joom ngalu to cour de justice mo CEDEAO ko ɗum woni ko tuuma wonno caggal ɗeɗon gueɗe to Burkina Faso manditare leydi ndi ko hanki wonno joyiya joyi lewru août hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom ko ndena leydi Burkina Faso jeyti hoore mum ndi nayi ndi dañi duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi colonel Doumbouya colonel Dambi Ba horejo leydi ndi oɗo saha hanki ƴetti ko laana mum ngam yillade yogay région ngaji ngam hirjinde koninkoɓe leydi ndi oɗo saha wonɓe kareli certude no fewi hakkude men e pelle joguitiɗe armeji ngam hirjinde ɓe rokkudeɓe sembe beele leydi ndi wawa tigui dañde jaam e kisala Tchad sifande jaam hakkude ɓen dawriyankoɓe kame rebelle kame militaire wonande dawrugol leydi ndi Mahamat Idrissa Déby Itno ɓi gonnoɗo horejo leydi ndi laamiɗo leydi ndi o saha nde ƴetti laana mum ndi o hanki jippima toon to Doha laamugo leydi Qatar ñalawma hande o jeegom nden ɓe jaltinta dossier ji ko fadde banggue kaldiggal jaam e kisal dialogue national nder leydi Tchad hakkude laamu ngu kame rebelle ene wonde pelle dawriyankoji tawiteɗe nder leydi ndi kala kono kadi agenda Mohamed Idrissa Déby Itno ɗum noon caggal jeegom août hande o ñande 11 ma o jabbo Oumar Sissoko e Mbala toon to Ñamena lamorgo leydi Tchad on horejo leydi Guinée Bissau ma o jabbo kadi Félix Tshisekedi caggal muɗum noon ñande 15 août o jabboto toon mawɗo leydi Sénégal Macky Sall tanka gardiɗo Union africaine beele jaam 2000 ne arta toon to leydi Tchad Kenya ne heɓano sumgoji présidentiel caggal ɗo ɓe goni e Roma jarribe woni campagne mabɓe Raila Omolo Odinga ganduɗa ko dawriyanke kadi ko lundiyanke candidat lawol joyɓiwol ƴamde ɗum lefol laamu meeɗa taw hebde jarowo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi hakkude makko e nanɗo hakkude makko e goɗɗo biyeteɗo William Otto kanko on noon wonno cikko horejo leydi ndi joom ngalu no fewi ɓurɗode leydi ndi kala ɗin sungoji noon tijja ko jeenayyi lewru août joolam jaɓeri Taiwan holliti kala ɗo larɗa e banggueji mum jiyata tan ko armeji leydi Chine ne mbeeyi e nder maaje mabɓe nde tawno Taiwan ko iila hoɗi koye hakkude maaje kono firli ɗum hande o ko armé leydi Chine ɗum noon ha hande Chine ronki yo mette mum caay koko tikki tikkere mawde no fewi nden tikkere noon ko caggal tataɓijo neɗɗo ɓurɗo hewde doole tataɓijo nder leydi Amérique woni Nancy Pelosi waɗi toon jillu mum taw kadi ngun jillu leydi Chine hollitino yiɗa jillu Amérique e nder leydi Taiwan caggal noon ɓe beddima misilaji balistique kewɗi faade nder ɗeɗon maaje ɗen mette noon maɗi nduumo ɗon ha ñalawma janggo ale ɗo sanga midi ko nden ɓe guittata ɗon laaɗe mabɓe kala gam hollirde mette Chine wonata mette moƴƴo no fewi wonande Asie kono kadi leydi Chine ha hande mette mum e tikkere mum kala taaƴi kala nandiral gonno ngala hakkude mum e leyɗele dentuɗe ɗe États-Unis de Amérique Amérique noon holliti ɗum ɗo henna wona hujja ni kañum yarani toon gam firtude Asie ni gam firtude wonande jokkodiri hakkude leyɗele goɗɗe toon e nder Asie e hoore muɗum Israël ne jokki bomboji mum fukkude ɗum e nder Gaza ɗum ko ñalawma hanke o caggal nde ɓe beddi toon bomboje jonde no fewi ɓe dañi yoɓade 15 fittandu ɓen wara ɓene hen cukalel dewel jarnogel e duuɓi joyya ne hen debbo jaranoɗo e duuɓi nogas e tati ɓe gañi toon ken tolno capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo nden fiyande noon waɗi hanki ko sara Ramallah ko wona ɗum ko noon Gaza hanki weddima obeji kewɗi no fewi ɗin obeji kala mbarani gañani tene bonnani haydara toon to Israël ko wona ɗum ko armée Israël hande kadi jokki jorde kure mum
e bomboje mum e ndega leydi Palestine ha tenti noon caggal si Jordanie Égypte hollitine heeɓi dogde hen koyɗe jaam kono armée Israël holliti nde ɗo yontere kala sowona yontere nde timmu ɓe dartinta aynade bomboje mabɓe e ndega ɓen wiyeteɓe jihadiste islamiste en tawetteɓe nder Gaza e hoore muɗum to Corée du Nord piyan jong hongo holliti weltare mum mawde no fewi ɗum ko caggal subaka hande o catal tambingal haɓade ñaw boros coronavirus ɓe kolliti wonde ñalawma hande o coronavirus gasi ha laaɓi e nder leydi mabɓe ɗum noon siftinde on ko ñande 12 lewru mai e nder nde ɗo henno hittande ko nden ɓe binditi neɗɗo mabɓe gadiɗo hebde ñaw coronavirus e nder balɗe 3,3 ujunere neɗɗo woni ko raaɓa e balɗe seeɗa yeehi ha yettoyi million ngaji 4 pawɗi temedde jeetato neɗɗo woni ko raaɓano e nder leydi ndi kala ko waasi pittali mumen ko 74 neɗɗo taw ko boros coronavirus guila nden noon horejo leydi ndi koko fi jungo mum e tabal ko ɓuuri yawde yo ñawo yaltu leydi ndi oɗo ñalawma hande ɓe kolliti hay neɗɗo goto heddaki e nder leydi Corée du Nord ne jogui oɗo henna ñaw koni tigui woni golle payodinde jiida e leyɗele men ne kaaɓo ken wona hande duuɓi 4 walla duuɓi 3 walla duuɓi 2 ñaw coronavirus ene donki sellinde hen haydara musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en